wolde haala mon kan ko fiiɓa e siɓɓe mon wonno toon anna Guinée en joni komi Guinée Bissau kono miɗo innude siɓɓe mon Guinée Conakry tout logi ko amen ok ɓe mi andi ɓen kadi fayda ɓay mi wola fii buy no yiɗi Guinée Conakry toon fii innugol o Guinée Bissau yiɗa Guinée Conakry ma Guinée Bissau no yennude ma no wadde woɓɓe no wadde ɗum ɗon kono hana fof woni wadde ɗuɗɗuɓen ko yiɗuɓe ɓen ɓuri ɗuɗde kono hana ɓe yiɗali ɓen min naali day ala no woodi kono ɗuɗali faamude ka ɓayden fof wata wonde nokku en wata wonde même kusa en wata wonde hunde wotere wata wonde sengo woto quoi ya yo minen siɓɓe mon lojiɓe kamen ɓen fof fayda sikkay komin famille goto andata siko Guinée Conakry ma ko Guinée Bissau ɓay fayda pular mo gon tum min wolta simin fotti ma siminen wolde ni ko pular mo gon tum ha min inna ɓeno min accay wolgol pular mo gon ɓay onon ari ko sara min on wolata pular amin on kono min fija ɗon ni min jala kono ɗum ɗon hana fi waɗugol innugol o min yiɗa ma min yiɗa minen dey miɗen yiɗi ɓay minen fof ko pullo ko musulmano ko julɗo ka whatsapp ko fof ko musulman ɓe quoi ya yo yawa ko ɗum ɗon fi wargol ngol min mi anda ɗum ɗon simo wari awa siko kanko e Allah andi simo warta mais Aïssa ça ce que je t'ai pas vu c'est tout mais ala de demandement je sais pas j'ai combien de demandes mi faala no wolugol aray mi weltanike ma ko to Portugal wonda eɗa jomba jomba tigi eyi Allah hejjindigo hokkidam balɗe cellal hokkam ɓiɓɓe wonduɓe nafa e barki nani amin ya rabbi amin Allah ta sendo Allah ta naafigi ɓe soru hakkude mon nani amin kala ɓe alaɓe yo Allah hokkorɓe fof amin onon célibataire yo Allah hokkoro min mi heeɓi ɓeygu mo Bissau ɗo hanki amin Allah hokkoren ɓuttuko saare Allah mamina merci beaucoup nani c'est très gentil nani a weltanama moƴƴa barka na merci beaucoup Aïcha mi ƴettito joni mi adda demande na ɗa wayla yaltinde ɓay mi famata oui bien sûr alors kono user ɗo piyaylanden simi jonni Kambaya j'ai une minute quand même ajanata Kambaya tawa min mi wolal Kambaya oui c'est vrai fina kala ko mi tantima ko kono abodata niki joni haray may ko la mari motion wonɗo très voilà andi min très important min ko mi faala Kambaya min mi jippoto joni just une minute hara mi cippike o ƴawna woɓɓe go because mi anda fo c'est o politique maɓɓe ɗo kono miɗo jaaki taw mi ɗe balɗe ɗo fop ka biɓe inni o coup d'état waɗi yimɓe yalti wonanɓe mo bus yalti ɗo wowli on tigi heewi ɓe inni ko fenande wona gonga donc c'est vrai c'est réel o coup d'état ko gonga konko ɓe innuno fof na gonga donc ko gonga o iwi tum imo Sénégal do Dakar ok deuxièmement argument on ko ɓe woninde ɗo himo wari min mi yi'ali preuve ko o wari ɓay en falaka ukkugol ɗo fi ka men ɓayna fi ɗum wonde wolude mais exemple minne tun Afrique fof ɓay voilà parce que ɗo fof kitiɗa Guinée taɓe sokkoya awa gore jangon a yahay ha jaagi sa tahul ay goto memata a faami ka si tawi ko ɗum ɗon argument maɓɓe ko innugol ko ɓay ko kanko laami ɗum ɗon Afrique fof awa ala lanɗo mo warali siko ɗum par ce que ton kamɓe si a yalti ka lawol ma a opposike e laamu démocratie ko haala ala ton ɓe fellata gaz ko baal réel ɓe fellata ɗum ɗon siko ɗum ɗon woni excuse maɓɓe on ɗum ɗon na excuse et puis kadi ha hande e yiyal ɗo Bissau no waɗi pancarte holli fureji ko ɓeɗo wara donc yapade ɗon gentilan donc ɗum ɗo yapa de preuve et puis kadi ko yimɓe ɗiɗo tumɓe woni wolde ɗo fimus ɓenni tumɓe wari ɓenna kaarijo e kaarijo ɓen ɗon ɗiɗo joni noon goto yaltinaɗo pancarte inni koye o mars ɗo ɓe yaltima ɗum ko hande ɓe kidnappa ma ɓe juge ɓe condamna ɓe warama preuve ala donc so tawi ko fi ɗum ɗon Afrique fof mi ƴettete joni broda min ko ɗum ɗon tum min a lancé coup de temps hari ñalla welti lancé coup de na fenande par ce que kamɓe ɓeɓe Bissau Guinée ɓe yaltino ɗo ɓe ni wo kamɓe onno e jang woko conflit tu waɗi toon donc himo to ya rien hay ka Facebook mi yiɗum donc hari min miɗo welti par ce que min mo welalan mi sala non himo ɗo non en fait coup d'état waɗɗo min tino ngalɗini min sikki ɗum ɓay ɗum ko négociat ɗum par ce que o yaltu en fait waɗu wano hande janggo
o yewtide yimɓe ɓen si je me trompe pas kadi en fait o yaltiri ɗo walanɗo o ɗowta ha o yahi ko yata ɗon tranquille pardon tummi wala ma kadi parce que sawto ko coup d'état ok gore joni mi cippo jonna goɗɗo wala nani merci gore jango thank you acce tummi wallon ɗo o ganditi coup d'état Kumba Yala o mi anda ay goto fellaka wallahi ko immina ɗon o yewo jooɗoy ko makko jooɗi bisa o nanga ko waɗaka e fus ok on andi min hay Guinée Bissau lamɓe ɓen fof ko ɗon fuɗɗi andude so mi anda joni Raylu yaafo nani mi jonni goto ɗo wola haray ko an Raylu please nani yeah sorry Kambaya may meɗen jantima broda okay salminama non ɗo photo ouais andi mi anda wimi situé ko très bien ɓe wonɓe jawde ɗo intervena no gasa woɓɓe ala wattande ila ko ɗon yewde ko moƴƴa quoi jiyogo nane ko ɗum waɗi ami jaygoy ari mo intervenude ɗo windi les gars min elle a très bien parlé andi situation Guinée Bissau e situation landoɗa bemma Doumbouya e Alpha Condé ko onno way yimɓe haalul gariya c'est différent en fait a faami Bissau ɓe subisi trop mawɗo coup d'état ji moƴƴa noon ara kadi ko wondi sanguinaire mawɗo wulbiniɗi mi anda ko 9e coup d'état ka ko 10e ok donc ambalo himo andi situation politique bisage on no wayri est ce que la famude sa yi coup d'état on waɗi o manifestaki o imposaki c'est militaire mo ono dartago waɗa piiji ñoña parce que mo mari yimɓe ton mais sa yi o waɗi o waɗali ɗum o deƴƴi o fanki o yalti ka leydi kanko mo andi probléme yimɓe ɓe mo andi population makko on ko honno wayri mo andi mo be e comportement mo est ce que la famude no gasa o waɗi ɗum fi hiwgol woɓɓe goo mais jiwogo ari ɗo wowli o inni wata goɗɗo ƴettu ko woni kon wano lagine ma piiji gono toon naada ɗum Bissau par ce que kamɓe ɓe jooɗora non toon est ce que la famude woɓɓe ne jooɗi Bissau ko fi daɓɓere woɓɓe ne jooɗi ko to woni ka maɓɓe joni ɓay ɓe jiidike toon ɓe woni woɓɓe no toon ko kamɓe ko leydi maɓɓe you know ko ɓe faalaɓe watta a faami donc yo yimɓe ɓen haray nayi enen surtout enen wonɓe ɓen ka étranger woɓɓe ara innugol ɗo yimɓe ɓen no dowa dartagol waɗa ɗuma situation programme Bissau on e laggine yimɓe ɓe wona gotum ɓe yimɓe en tout cas de passé ɓe ngoa Miss Mariam la guinéen ko to woni quoi may ok ɓen ɓe no wodi maɓɓe si ɓe memminike ɓe accata probléme ji maɓɓe ɗin ɓe waɗa erreur ji moƴƴano donc en cas de probléme si waɗi ɓe jooɗiɓe toon ɓen ko ɓen soñjoto an ara wowli a ala toon hande a ala toon janggo no gasa wona e ɗo santan a yarata Bissau you know si toon boni ko kamɓe soñjoto a faami donc probléme ji ko woni kon anani ñammu ko inni kon probléme ji ko woni kon hakkunde lagine ɗo nanaɓe innala Guinée fotta ɗum ɗo e ɗum ɗo wolugol piiji sonka ɗumanno ɓe inni kamɓe ɓe jooɗoraki toon ɓe faalaka e ɗum fuɗɗo ka maɓɓe toon par ce que kamɓe wonɓe toon ɓe hiɓe andidir hiɓe andi mo be jikkoya est ce que ɗa famude donc no woodi yimɓe gono toon vraiment hara c'est que ɓen si memminike hara c'est voilà no woni trop ɗum makko en fait donc haray ko wattani la si ambalo tigiro waɗama coup d'état o deƴƴi hokko o yalti o manifestaki o ɗumannaki c'est possible c'est juste pour protéger d'autres populations peut-être o falaka probléme waɗa ka leydi ton o deƴƴi peut-être way voilà c'est pas non c'est tawi mo falano no gasa goɗɗum o insistayno you know kono o yalti ka leydi ton coup d'état o waɗi mo andi ko coup d'état waɗi voilà o yaltinama kadi ka leydi kadi o yaltina ɗon na ɗon kadi o yiltitoto yawo laamo o deƴƴi o laali o innali goɗɗo yalti o innali goɗɗo sonku donc ko situation leydi ndi wayino bien sûr ko kanko naɓi Bissau sur le niveau international ko kanko wonno kam mo fokkintino Bissau vraiment e ndeygu moƴƴugu mais vraiment si tawi woɓɓe goo yiɗa ɗum ɗon kanko évitugo fi probléme ji goo tawa ɗum il s'est calmé o waɗi tranquille o yalti donc haray ok Kambaya joni ouais yeah
donc voilà ko dum mi mari non ko mi yewta. Merci beaucoup user yo a habike do vas-y. No user da wala ngoko 5 minutes ma 3 minutes lan wawi parce que am ya wike ma joni rail wowlu après joni te user o buri do 2 heures de temps quoi o halali joni mo mi muñanike mo yo yewtu mi yewta no da wa yewtu de rail yo yewtu acco yewta yewtu user da way wolde mi abboto may mi ko joni mi ani okay okay ala problem yewtu okay mi yuri ko mon fo ya fo o yuri okay mi yuri ko ngon fo mi landi ke sino jande nyane mi nato no ka life ga mais mi ari mi yewti sera tun tay bruit on no duli après mi jippi. Ah bon? Je suis vraiment désolé pour ça mais on a habitué. Non, ça va, c'est pas grave. Ça arrive. C'est pas grave. Parce que andi life na life right mi jabata ka day fayda jawde life mi dara mi sifa life jimbe mi fejja parce que ko life jiri ngana tay gobbe ara ko be manque de respect aray mi ari ka life ma mi son kita je m'excuse très fort OK joni awa c'est pas grave main ka débat voilà ay lady ne tendi Guinée Bissau ndi e ko lady hari yimbe kasa ari yimbe ben foko gotum be werna e kodo be jappoto kodo be ala no problem mi yeru dubi di mi woni Guinée Bissau di min ko do bi jibina ko no fayda ko lagine mi buri jarde depuis so mi heja tagala ngalan ton e kono no wodi fayda depuis o sise ko laami do e no wodi wobbe andi goddo sa faala ka goddo hay so wadi mojjere yata mojjere makko de si Guinée Bissau andama hande mojja ko sise ko wadi Guinée Bissau anda kadi golle de o golli den e der ndi leydi e der 4 ans piso duubi di o laami di ko 2 ans arani di fo fayda bay ar en an arano fo tawbe jabali mo reconnu sude ko président si be reconnu si mo fuddi gollude ko e der o 3 ans do o golli yer ko golli do mais golle de o golli der Guinée Bissau de min ko metata la wo o ko be jabata ko reconnu sude e goddo haysida anyimo golle de o wadi de reconnu sude ko gonga affaire politique ko hondu non wadi hande si dum do fo no wolede yimbe no wola be do Guinée be ari ukike do e dum si andari Guinée do nder Guinée Bissau Guinée be ube la Guinée ari do ben si na fayda jibinabe do e nebube do waddo 25 ans wano 20 ans jogibe kaydi be ala ukade politique parce que hilantawa e groupe goddo go ka be wadi groupe Guinéen be ben la ajouta e on groupe hibe interdise nder ton hay kala Guinéen jo jettu kaydiri kola ka dambugal mo ma Guinéen jo yo manifesto yo jodo o jokka haaju makko ka makko kala Guinéen jo fayda burdo mo yidano ukki e mun ton ha fejjiti no wolde fi politique on ko tawde ko do o jibinama o wadi do plus de 25 ans mo jogi kaydi mo jogi suudu mo jogi peji makko direct ji dim fo do so wola ma wobbe no arabe wowla ka hono ka live jiga be wowla woni egri yagal be wowla wono fi tun sabotugol ko dum don tu woni mojja hande ambalo ko gonga i wiendi leydi kono wallahi o walle Guinée Bissau pise ando do Guinée Bissau tigiti sa yi Guinée Bissau no yenna hande mo lagine ma no sabota mo lagine wallahi billahi sibe honno sibe be andube be non tigi yennatade ko be anda be yennata hande enen Guinée no yalti buri bisa biri yimbe Bissau bendo ko honto Guinée jo woni ala ender leydi ni yimbe Guinée Bissau do ben kan no yaltude be yabe nationalité e leydi go sa hebi nationalité e leydi go a vota ka a votata oui ça peut se faire a vota joni non leydi kala ka wonda sa hebi kaydi da jogi direct votugol mi sikki si affaire politique piji go no ari ton on wada discussion a entre modon ka mi lance ko de politique ko hunde wadi no waywa ballon ko yo njodo discute mo kala su o mo fala on na hen mais cette fois ci yimbe ben no wadi non ko hen en no wodi be na do be wana par exemple mi nana be na do he dum do malien no do be na tali sénégalais no do be na tali dum do e do no nati Guinéen jo ko investir ko nder Guinée Bissau ala étranger jo wondo Guinée Bissau do investir do nder Guinée Bissau darni do cuudi di Guinéen be darni do place gi di Guinéen be jogiti do
no jibini ɓiɓɓe mum ɗo hara ɓiɓɓe maɓɓe ɓen hande wallahi no woodi ɓiɓɓe jibinaɓe dara ko yuɓe lagini hay pular ɓe wawata ko kriol tumɓe wolata si a nani ɓe wola portugais a jiɓoto say ɓeɗo ko ɓiɓɓe ɓe lagini kono waɗi ɗum ɗon on ɗon haray on jogaki direct wowlugol fi ndin leydi ɗon pise joni ko ɗon o jeeya tawa sa innimo ɗo yo yaw lagine o innama o yahata hara wanda fi kaydiri lagine joni ay wi kama a jeeya kama a ari nokkure a heɓama ɗon a janɗi ɗon a jogike ɗon suudu ma ɗum a jogike ɗon piji ma ɗin fo ala yaade ay kama on ɗon o woni leydi ɗon ka o wonali ɗon ɓiɓɓe heɓeteɓe Europe ɓe naton ɓe jeeya hara min komi toroto musidɓe meɗen wano woni fulɓe Bisawo ɗo ba woni hombo ta goto joɗo sabota leñol goɗɗo hay goto jaɓata ɗum ko winnuɗa ɗa ɓutti o ma faala ka wolude o kala ka goɗɗo tuusi leñol honno leñol ma ngol o memima o memi mawɓe maɓe o memi iwdi ma ndi fof hay goto jaɓata ɗum ɗo donc min noon miɗo jogui amiguɓe am ɓe Bisawo ɗo min weldiɓe am ɓe Bisawo ɗo fof ko bisa gueɗe e ɗuma ila weldide maɓɓe la naɓi maɓɓe kala min fayda e pularal ngal mi wolay ko pular maɓɓe ngal fayda mi ɓurata e wowlugol par ce que piigol woɗoɓe landoto lan ko raylu kene ko ɗum ara pulal ngal joni no sattani lan kono komi torotoɓe yoɓe accu argol ɗo haray ɓe andi gonga kamɓe salo jaɓude gonga kamɓe joɗoɓe sabota yo goɗɗo Agneau Cissé ko mais yoɓe reconisu ko o waɗani leydi ndin kon yoɓe reconisu ɗum ɗon yoɓe reconisu pise peji wallahi sa jogui ɗo passeport Bisawo a yalti ɗo wallahi so goɗɗo mamana Bisawo sa c'est usa mais hande kala ka joguiɗa ɗo passeport Guinée Bisawo yaltuɗa hande ɓennete se embalo haray ko ɗum ɗo mi ɗuɗɗini haala kan on yaafoto haray min ko ɗum ɗo mi marɗo ko mi yewsa merci beaucoup na problème merci beaucoup grand en jonni ta user no waɗay dégâts en jonni wallahi ko ɗum ɗon andi piiji ɗin e jondanelam mo joni mi acciri ni c'est bon merci ok joni te user après fulɓe ɗo ok après fulɓe ɗo on sali ɗo après oya ɗo araɓe ɗe jentima quoi awa bandirawo mi anda si a wattanila kala ma wonde ɗo ko wonɗo enudema embalo wonanɗo embalo kono woni ma wolande koko moƴƴini kon minen men salaki o moƴƴini min hay ka ara ɗum ko ɗum mi wooli o moƴƴini kono ko jikku makko on ɓay tagaɗo ko jikku ka honɗum woni jikku makko on koko mi wooli ɗo konko wargol o waray o piyay ye o waray o piyay ye kanko o waɗata juuɗe makko ɗen o wara o waɗata juuɗe makko ɗen o piya kono ko kanko nelata ye kapale alamo yaali on vidéo gorko taxi stajo wata ndaru ɗum ɗo wata ndaru honno no mi ɗumannoto mi ɗojjay min ɗum mi watta ɗum honno mi watta ɗum considéra no mi ɗojjay woni acci ɗum noodi vidéo wonnoɗe wadde circula gorko taxi stajo mo mbarki yimɓe ka oto makko mi sikki ɓe wola fi politique kanko o waɗi commenta o commenti o inni nande o inni si honno o laamotako ton hande kadi awa si nandi ko ɗum fanko tawullu yaafo nayi non na problème jaja na problème o inni o laamotako ton hande kadi on fi o woli fi jikku on ngu awa mbakiɗo ka taxi itti matricula gorko on ɓe yahi milicia ɓe mbaloɓe police onno ɓeya gardi korɓe makko ɓe ɗaɓɓiti gorko on ha ɓe yimo e suuma e gorko on no hoori ɓe naɓimo ka paale ɓe piyimo ha o ndaari nokku ngotum on filmage no woodi ɓe piyimo ha o ndaari nokku ngotum hiɓe piyamo hiɓe landomo ko shoki ɓe no piya danko bobo ja jonnumo biɓero ngo acce jalogoy acce ko sobe wonɗen ɗo minen duuɗi piyoɓe pay ala mo laamaki Guinée mo piyaka piyamo ka paale hiɓe landomo a innali o
président o lamuta ko naali o président o maaye on inni billahi min naalde joni won nelan to hakkude ni Allah tayru mi haalante hande hunde wotere o na tayru de e nden Afrique ɗo mi yiyaali lanɗo boɗɗuɗo yurmeteɗo ha hewtati Cissé ko wallahi koko ɓeynata mo pi goɗɗo wari goɗɗo min mi meeɗali nande mi meeɗali ene no habbi min mi anda mi meeɗali nande mi meeɗali yaate famille min mi anda ay goto maɓɓe oɗo ñande nde toon ɓeyni ceerni warama ceerni ɗo wuri o maya Railu, halo, John,